feewi Abou Thiam e musidɗo Habibou Agne en beltima e hawrugol ɗo hannde yewgol duɗe goomu jangde tawi ko ɗo e leegal Neere weltare andana nde ko wonde e leegal men ko ɗo koɗɗen so tawi ɗeɗo dille dillama e leñol he ɗemgal he e wuro he ha e leegal eɗen poti tawtorede ɗum kadi ko ñalawma gandal enen yooɗi en tan ko gandal nde wonno gurdam men foof ko ɗum mbaɗɗen ɗum ko ɗum tan woni ko peccuɗen koye men kalto ɗum nodda e kalto ɗum rokkete eɗen jiiɗi hawrude hen ene jeeya e weltare nde e yiide sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa ko haralde tokosere ene naati hen to banggue jangde wonno gandal so tawi ene jogori yarude yeeso ko sukaɓe natata hen hunde foof jogonde ɓamtade yataw sukaɓe ene hen saabu ɓeɗo sukaɓe jiiɗen so tawi ɓe mbaɗama encadré ɓe kuufama kufgol moƴƴol ɓe ballama ballal moƴƴal eɗen mbawi wiide ma gandal jaalo heddo e nder wuuro he ɗum tagui eɗen beltori no feewi e sifa jangde nde e wuuro he kono eɗen beltori yiide en sukaɓeɓe kadi ko kedɗen reftaye ko eɗen paama sukaɓe ɓe jiiɗi hunde nde eɗen paama jangguinoɓeɓe enen dokkiɓe fodde mabɓe e nder jangde he eɗen paama kadi e paama ko watte ko ɗum tan wonno fandare nde yo jangge faame kadi naftore heddi ko tan eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala nde Allah nawrata ɗum yeeso eɗen jetta gardiɗo goomu jangde Alhaji Tidiane Kassé eɗen jetta kadi gardiɗo fondation Wolle ɗo e Gounass ono musidɗo men Alaji Abou Ndiaye watɓe hen ballal mumen mantinigal ha mbawi dusde jangde nde ɗo e hitande eɗen ñaagoɓe noon yo duusugo juut yo juut kadi saro banggueji ɗi foof nde tawono woni wallude leñol tan ko wallude leñol ngol ha jangga en noon eɗen jetti Allah jangde Pulaar ɓooyi e nder aduna he pelle kewɗe cosama dinguire kewɗe mbaɗama duuɗe kewɗe gudditama kono enen en paami wonde ngolɗo leñol ngalɗo ɗemgal wawa ɓamtade sowona taw ko diine o jangguira so tawi diine o ardima goɗɗum ɗum daɗɗima ma yaaha kono so tawi en gardini ko wiyete pinal walla goɗɗum e goɗɗum mbawi jangguede ha ɓooya maaya saabu eɗen gandi e duuɓi jawtede 84 85 duuɗe kewɗe carinoma e nder leydi Sénégal janggama ha heewi ha wiya Pulaar wuuri subaka goto immi maayi kono eɗen jiiya ndeɗo jangde Madina Gounass guila fuɗɗi nde tawno ko diine o woni gorondi ko ɗum woni fondement o eɗen jiiya hitande foof ne ɓeydo wadde leñol ngol wawa ɓamtade banggueji foof sowona taw ko diine o daɗɗi ɗum noon eɗen jetta Allah no feewi eɗen jetta seeɗa men Ceerno Djalaluddin e dendagal waldi mum addamɓe en ko ɓuuri mantinade e diine ko walla ko ɓuuri himmude e diine diine fof ne himmi kono ko ɓuurten sohlede ko fof ɓattirini en beele julɓe jangga Habibou Abou Thiam hande o ko welenma tan e oɗote ñalawma eɗen ñaago Allah yo ɗum yaaru yeeso darde tan ko ɓeydade sinnade ɗum basiytomi hooram yen ɓeydo sirñinade Pulaar ne wiya so tawi a yigganama keesi yiggu reedu nden jangguinan ko yerlitare jangguina lewru ha maaya taw hay batta heɓata hen lebbi 5 jeegom hay batta heɓata hen joni no way foof hayso ko cetta kunal baɗagal barke saabu ko cetta kunal gimmigal e wallude leñol mum e jangguinde ɗemgal Pulaar kala ko keɓɗa hen ko barke saabu ko ɗum ɗo woni ko ganduɗa ko jinnoɗen guila ko ɓooyi en ɗon keɓde ndege noon basiytomi taw ko jangguinoɓe yoɓe ɓeydo tinnade a jangguini hay hunde a heɓani ha hunde woodi ko keɓɗa no foti foof ɓeyɗa tinnade eɗen gandi kam wona jawdi ndi takiɓe jangguinde saabu duuɓi kewɗi jawti hay hunde ɓe dañani hen ɗum ɗo ari ko semmindeɓe eɗen ɓeydo hirjindeɓe yoɓe ɓeydo tinnade e wawde rokkude gandal ngal kono kadi e wawde waɗande ɗum mijane jangde wona continore taw wona heeɓi ñugga jangde waɗe juɓɓudi waɗe programme taw ene waɗi niveau ji ene waɗi ɓetoji ene waɗi ɗum woni ko nawrata jangde yeeso eywa eɗen ñaago Allah kadi kamɓe waɗɓe hen jawdi mabɓe woto ɗum haɗɗo yo yaa ha fottidina wuuro ngo ha fottidina leydi ndi fof eɗen kirjina jangguinteɓeɓe kadi an sodanno kayeji ma sodanno bikuji ma yoɓanno ceero ma fof ittama e dow hoore ma joni waɗima tan ko ya ar jangga so guite colama mbaɗama e beelu noon ko daare dañama ko ɗum weltare mawde no feewi eɗen gandi goomu jangde Madina Gounass ina awdori kala e saaha kala duɗɗe gaara yawde walla gaara yewtude rendude nokku goto e duɗeji men janggueteɗe ɗe so rendama ɗon wawa ɗen juɓɓudi gotiri e refto woto yimɓeɓe foof taw en tawtara taw wona hande ngal duɗal udda janggo ngal to duɗal udda hande noon yontago duɗal men leegal Neere ɗo ganduɗa ko Daouda Saydou Dia indira ngal duɗal jangguinde ko musidɗo men Siraji Kane en jii fayidaji ɗi e duuɗe 9 walla 10 ɗe Alaji Abdoulaye Wolle Dia waɗi financé ene jangga enen jangguina kono kadi e ballal Alaji Abou Ndiaye eɓe menna ɓen jangguinoɓe kala lewru no foti foof wadde noon ɗen duɗe lentiɗo kala duɗal addi deftorode muɗum kala duɗal addi ɓe ganduɗa ɓe ko raftoroɓe ɓe kadi ko yimmoɓe jima Pulaar garɗiɗo baɗɗi fayida no fewi en jii leegal ngal machallah en beltima mbawi jaɓɓade en goo almami leegal ngal
almami jama o e délégation timmude mbawi ad tawtirede ɗo tan ko weltare mawde no feewi e gaddugol gomo jangde Allah Jama Tidiane Kassé noonne kadi Sada Baylo Sy banggue andu diine kañum addi ɗum e dendagal bandiraɓe jangguinoɓe nder wuuro ngo ha takki ko taari mbawi tawtirede ɗum ɗo ko weltade no feewi e wasiyade ɓen janggoɓe ha ɓen jangguinoɓe yoɓe tinno ɓe ɓeyda golle yoɓe tinno ɓe ɓeyda tinnare kono kadi ha tengde ɓen almuɓe janggoɓe no yowama kono firtani kayeji ɗi ken jowama kayeji ɗi kamɓe gonde mabɓe to galleji to yoɓe tinno ɓe denta yoɓe tinno kala saaha ɓe defto bindande mabɓe to galleji to taw janggo jaam sen jowti golle ɗe taw kam dendagal jomum jangguino wiyetake ɓoori walla wiyetake yaari banggue wadde yoɓe tinno no feewi soɓe tinni on inchallahu mawla walla hoddiɓe onon dendiduɗal kala saaha yo goɗɗo taw goɗɗo gon fidodirde koye moɗon e ko janggunɗon ko oɗon mbadda gooɓe jiila ɗum won a yawata ɗum yejjidde wawa ɓoyde hakkille ma wawa mahade hen kono kadi yoɓe tinno kala janggo rokkama deftere mum taro e deftere mum hiisa wadde firti to galleji to yoɓe jiimaɗe defte ɗe yoɓe janggat kala saaha beele soɓe janggi ko janggata ko wawa ñibde koye mabɓe ɗum wasiya meɗen e mabɓe ɗum wasiya meɗen koye meɗen Allah jarama on jarama on jarama no fewi min jetti on vraiment seenuji ɗi ganduɗa ko dari darde tinde kala activité mo gomu jangde waɗi oɗon gara mbaɗon couvrir mbaɗon hen kadi gueɗal moon bangal fayida amin jeeɓa ko mbatton hen kono waɗi fayida no fewi te vraiment ko yarlitare tan e daranade leñol ngol ɗum noon yarlitare TV yetto jiiya amin jiiya on amin jiiya yarlitare moon amin jetti on no fewi ɓe mbiya yalla nawru seenu ɗi yeeso hawrinen ɗo hande tan ko yowde ene wowi wadde e kala so julde ɓaɗima événement ji mbaɗi noon Daka en yimɓe ne keewi wadde guurte ɗe noon ha événement o ɓenna so ɓenni kadi yimɓe ɓamta jangde nde jokka wadde kewɗen wi tan ko yo yoweɗo ɓaadi saabu ko jowgol ngol jutta so heewi ko balɗe sappo walla pawɗe seeɗa so tawi julde nde ɓenni tan yimɓe keewi ko ɓamtude sone yowe noon heewi ko duɗɗe foof kawra ɗo nokku goto fodde duɗɗe sappo ɗe joguiɗen ɗe foof oɗo saaha e duuso fondation Ceerno Wolle ballal kaw Allah Diablaye Wolle Ndiaye e ballal Allah Diabou Ndiaye fodde duɗɗe sappo ɗe joguiɗen ɗe eɗen jaara e lebbi ɗiɗi joni machallah eɗen keewi hawrude nokku kawren kolliren ko jangga ko fodde lebbi ɗiɗi janggaɗi en jii woodi reftiɓe ɗo machallah diine o kono kadi woodi holliɓe ɗo pinal leñol ngol nde wonno kañƴi ɗiɗi jadata ko pinal leñol ngol e jangde diine o ɗum yadata fo kadi en jii alhamdulillahi rabbil alamin mawɓe men ɓe tawtorama almami Jamane Nere ari e wondude délégation timmuɗo en jii dendagal média o fof ari en jii jangguinoɓe pularɓe fof gari en jii leegal ngal ha e leeɗe ɗe ha e dendagal bandiraɓe julɓe fof gari tawtorede saabu famde fayida gonɗo e golle he jangde ko famɗa suura heewa lammina wadde eɗen gandi no ceerno wino ni Amadou Hampate Ba omo jogui ko janggue omo jogui janggoɓe saaha fof en jiiya hen ko feeñi hen e ɓuure e ɓamtare ko ɗum rendinen ɗo hande ko yewde kono kadi wadde refto e weltinde julɓeɓe fodde ko jangga ko e feññinde jencori jangde nde en jii jarten ko lebbi ɗiɗi tan e hitande he kono ko waɗa ɗo ko ene weltine eɗen jogui hen jorto inchallahu taala jofirde hitande to ma en jii hen résultat ji mawɗi alhamdulillahi rabbil alamin yimɓe beltima bang yo bang yo Allah junnu ɗum ha juuta kadi kawreten inchallahu taala ko le 8 so Allah jaaɓi inchallah wonata gudditoygol ngol caggal julde nde toon to leegal Nasrullahi hande yowira ko ɗo e duɗal yiɗɓe Dawda Saydou Dia e leegal Nere e galle jinnaɗo men Ba Ifra Dia en jettiɗo mawni men hono mawɗo Abou Dia e Amadou Tidiane Dia en galle o foof noɓe jañirani en ɗo ha yaaji ni so Allah haaji kadi jowtoten ko toon e duɗal cuɗari kisal e galle Ceerno Aliou Adama Sow toon to leegal Nasrullahi en jetti en jarni bandiraɓe foof Seydi Thiam Seydi Agne wasiya mo kalnoɗen nane o tan goto fof kala ko ina golla naam surtout oɗo saaha ne faaɗi ko julde faya kono noon neɗɗo yo tinno haysoko daaɗe ɗiɗi ñallal foof o wawa wadde ɗum e nder bindanɗe makko he haysoko 30 minutes yo rokku ɗum bindanɗe makko ɗe caggal nde o juuli salatu o wirdi lasima wasifa o waɗi dawraji makko fof hagas yo fooɗ kayeji makko ɗi haysoko 30 minutes ɗo rokka ɗum refto saabu jangde ko duko sa deƴƴi e yejjitat ɗum noon so heeɓi jamma o yajno hen so heɓani kam haysoko 30 minutes ñallal foof ɗum woni so arti duɗal o jokkat golle kono so tawi o waɗani ɗum so arti sa renaki o fuɗɗitto ba ɗum basirɗen yimɓe tan ko yooɓe gon janggoɓe tawa ɓe ɓarata eyyi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti Allah no fewi kadi weltare waɗi no fewi machallah dendagal no neɗɗo weltorto kaddi weltare heɓama hande e oɗo kihiɗo koko yettirte Allah no fewi machallah kadi mboɗo wasiyo tan janggoɓe yoɓe ɓeydo tinnade yoɓe gandu koɓe fuɗɗiɓe ɓe gona wortiɓe yoɓe gandu koye puɗɗugol wona yoɓe gandu ɗo to ɓe puɗɗi ɗo ɓe cuwa taw wasiyami mabɓe tan ko yoɓe tinno no moƴƴi ɓe tinno e jangude
ha wawa dañede no moƴƴi sibu neɗɗo kala ko mbawɗa janngude a andu ko heddi ko ɓuuri hewde toujours e hirjinde wiideɓe yoɓe tinno no moƴƴi e nder reftoji mabɓe ha e nder jangde mabɓe ɓe mbatten hakkille no moƴƴi machallah nde wonno ko ɗum tan woni nafoore neɗɗo nde wonno gandal woni ko hakkude mbote kasanka guila ɗo waɗa e tekki ɗo tan ha ɗo morla e kasanka ɗo jangde yawtananimo ko wiideɓe tan yoɓe tinno no fewi machallah hande weltare min beltima ha min mbawa haalde weltare waɗi no fewi min jetta Allah no fewi amin jetta noon Allah amin ñawna Allah moƴƴere nde Allah waɗante en jaam Allah hokka en kadi ɗum ɗo wawa tabide nder wuuro men teddugo Madina Gounass ɓoyen kadi arde hen ɓoyen kadi haltide hen ko ina nafa saabu barke Allah nelaɗo muɗum sallallahu alaihi wasallam oɗo noon ko musidɗo ko ceernam koye makko puɗɗimi janggude pular e nder balɗe 15 jangumi ko pular nde wonno ko bawɗo famminde e nder ɗeɗo balɗe 15 janggu pular ɗe nangui kam mi accani ha ko daña ko wawi dañede hen mboɗo yetta Allah nelaɗo mum no fewi mboɗo yettamo no fewi no wiyete ko ceerno Ousmane Bonga ya ɗo e cuuɗi men Madina Gounass leegal Sarab noon on mbima bisimilla ma ceerno min nene ko weltaram e jangde pular he mbiɗa yettiri ɗum Allah e laaɗum e Cheikh Namadou Tidiane eyyi alhamdulillah rabbil alamin e almuɓe hewɓe mi jangguini hen kono honon oɗo rokkiri woni ni mi heɓani hen ko yettude Allah e laaɗum e Cheikh Namadou Tidiane mbiɗa yetta Allah e laaɗum mbiɗa yettamo to ngal banggal o rokki woni o rokki fof mbiɗa ñaago Allah noon nelaɗum e Cheikh Tidiane fodde ko heɓno hen ko yalla hokkumo jogorade ɗum jaam kadi yo Allah ɓeydanmo faamu o kadi omo toppiti omo jogui e needi e gollal makko ngal guila o fuɗɗi ha tolniɗo Allah ene seeɗi mi yiyani e makko min to banggue horam mette ten noon mbiɗa ñaagui ono wonande janggoɓeɓe yoɓe tinno saabu jangde famɗata kala moyel ngel jangguɗa alkulal ngal jangguɗa no ngal famɗiri fof watte maggal hakkille ndenagal janggo e janggo kadi ma goɗɗo ɓeydanma gongal jangde sa fuɗɗima ya tinno sa serte ceerno ma oɗon ya andu ka puɗɗiɗo ɗon hakkude ma e mayde jangdu tan saabu jangde dottata e ñaagui noon janggoɓe yoɓe tinno ɓe mbatta hakkille e koɓe jangata ko saabu pular ko jiyata ko sa yi gandanɗa hoorema pular e wiye pular ene yaari caggal pular ɓuuri fof ɓamtade saabu holko woni pular ɓuuri ɓamtade pular ɓuuri hewde leñol ɓuuri sarade leñol pular ene sari ɗo sari ɗo noon la budda yimɓe yo gandu ko e mumen jangga ɗemgal ngal mbawa kadi haalde ɗemgal ngal kala ɗo jantuɗa e nokku goɗɗo tinno ponku gollu ɗemgal ma ngal mbasa yantude e ɗemgal gongal mbiɗa ñaagui on Allah e laaɗum e Cheikh Namadou tinno ɗon ballo en pular on daruri eyyi jaafoɗon noon min gona wawɓe haala no fewi sukaɓe Madinaɓe yonte dantal men liggade wuro meɗen yara yeeso sukaɓe Madinaɓe yonte dantal men liggade wuro meɗen